assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh bandiraɓe musidɓe tedduɓe gona musidɓe ngol leñol ko ñande wayto ko moussaɓe yogga caɗeɗe ngol leñol to kolko dari ɓe sirganiɓe yolde gujaji ngol leñol to ko bandiraɓe tedduɓe teddimɓe bandu men yara wiɓiri ɗam to tettoɓe kaddam woɓe fawde kaddam e dow kaggo bande men denkale mon tigui rigui sikila to ko sagataɓe worɓe sagataɓe rewɓe dariɓe daɗiɓe lang waɗiɓe dimaji tan mbiɓe gawe dariɓe frontiére mako saɗiɓe gaƴƴelle ma ɓoggi maccumango jodade men saɗi majjuri humane bindogo nder windere nde to ko sagataɓe susɓe sasga ñiɓitaɓe dow gonga felloɓe jihaji felloroɓe filli lewro suuri hi to ko waldoɓe guel kecce dawroɓe miijo juftunoɓe panaga wam tan ngol leñol ɓiɓe fulɓe noon kala on calminama e mbadi kuftidin sikkela e garti e bawɗe Allah gam yuɓɓinde yewtere men witende cosaan e ɓosaan to woni hannde mbaɗi yewtere men koko fati ganduɗa e caɗele teskaji goƴerani to ko teskaji ɓuuri tengtude ko fati ganduɗa e dewle men tigui rigui hannde noon en bismi hen goto e sernaɓe goto e senaɓe tedduɓe on woni ceerno Abou Daouda Tall gorko mo hayre mbaɗe simaraji ko adi kala dokkemo salminde bandiraɓe garan ceerno Abou bisimilla maɗa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم من كلمة إمام أبلا سلي جلو تقل يتولى الله جلد النبي صلى الله عليه وسلم إن يقعد بلو يا جل تودي تشنيدي لابدي أوردي بيودي موجي يونا تشيرنا من سيدي الشيخ تجاني رضي الله عنه وأرضى النبي آمين ونيجينا من أسير من دندان اللجنغل كو اللجنغل كلا يكوبل من كلمة إمام أبلا سلي من كلمة دندان الكريه وبمعنى هجوني تلمون ندومو Allah jarama ceerno Abou Daouda Tall golle ma jooɗi peewi kadi min beltimini feewi e dañde fartangui wawde mardude wawde wallodirde bandiraɓeɓe gam tigui rigui fammindeɓe gueɗe kadi ganduɗa fami to ko gande nder nderi ha tengti e gueɗe din islam sikkilaɗum tagui hanon hande noon garɗen e fanno yewtere men koko fati ganduɗa ko wiyete ko teskaji goƴe rendo ha tengti ganduɗa e dewle men saabu eɗen gandi sifa hanki sifa hande sigui rigui ene waɗi ko wiyete ko wayla kewɗo saabu tigui rigui no mbimi ni aɗa andi ceerno Abou Tall sikkela hanki so tawi ala ko heddi so wona neɗɗo ganduɗa fami ina naata dewgal tigui rigui omo heewi ko wiyete ko suɓanede saabu tigui rigui jinnaɓe makko ene mbaɗa ganduɗa fodde men makko ha timma saabu tawi ganduɗa ala ko heddi so wona o yonti ganduɗa fami resde walla ma resede ko jinnaɓe makko e arde makko gam tigui rigui humpidemo wonde o yonti ganduɗa fami resde mbiyamo wonde emin cuɓanima ɓi nene ma kaari walla ɓigoggol ma kaari walla ganduɗa fami goto e bandiraɓe jomum ƴukko hoore wiye wonde sago Allah sago mon mbeɗen caggal mon tigui rigui debbo e gorko kala kono hannde en jii wonde tigui rigui ko sukaɓe kañumen koye men jahata ƴamodire koye men dokka koye men dewle tigui rigui holko diine haali hen tigui rigui jaati ha ɓuura famade ceerno Abou Tall eyi ceerno Abdoulaye Salli ene wayno ko namdal ma ngal ko namdal e dow namdal e dow namdal ko lowdi e dow lowdi e dow lowdi tigui ene wayno hen namdal gotal tan so tawi en jiiɗi yajñade yewtere wotere wawa gayno ɗum tigui kono noon foof e wade noon men mbaɗ morlal jiiri no waktu o rokkiri gonga ala kulli to banggue debbo pour jinnaɓe desna ɗum walla ko nandi en ɗum ene jogui laaɓi ko adi foof l'islam wonno taƴiri dewle ne addi ko wiyete ko adi foof to banggue wawnede nde e kaari dokkat mami walla mi humi hokkudema e kaari ko la budda teskoɗen taw debbo o holko woni debbo mbomri men sen mbi mbomri noon ko debbo mo meeɗa resede aslan ɗum woni mbomri to banggue sharia hay somo jogui ɓinguel pour pama ko jimmi haalde ko haalaɓa hay somo jogui ɓiɗɗo ma damo o meeɗa resede sharia teskotomo ko mbomri hay sinno o dañi duuɓi 50 o meeɗa resede sharia teskoto ko mbomri woni mbomri tan ko debbo meeɗa resede wona enen to banggue aadaji men ko nanguɗen mboma ko on ne jogui ñawore debbo diwo meeɗo resede seera on ne jogui ñawore hayso meeɗa jibinde kanko diwo non wiyete ma dama o resama o wirnodima e joom galle makko o seerama on ne jogui ñawore
ñawore oga e ñawore oga wona gotum ɗo il faut laaɓa bisimilla debbo to banggue sharia fiqul maliki ko jangguɗen baaba ena wawna ɓiyum omo wawnori ɓiyi ko sharɗi yato ɓiɗɗo ko mbomri meeɗade seede no pammidirmami joni ni omo wawi arde ɓiɗɗo e kaari elam min de min huumi hakkude ma e kaari tan ɗum taw ɓiɗɗo tinani wodani noon ko jabde ɗum ko sharia kalten bisimilla omo wawi arde wi ɓinguelam min de mbaɗa yiiɗi wadde hakkude ma e kaari ɓiɗɗo ala konngol sowona e sharia kadi bonnani konko baaba o tellito o wiya ɓiɗɗo o min de kaari en mbi ina jiɗma holko mbiɗa hen won disdirde joomum o haalde ɓiɗɗo o disdire mum kaari wi ne yiɗma holko mbiɗa hen mbeɗa yiiɗi wadde hakkude ma e kaari holko mbiɗa hen so wi noon ɓiɗɗo o ena fawi ne wawi jabade kono sharia wi banggue fiqhul maliki wi so deƴƴi firti ko jaaɓi so haalana haydara firti ko jaaɓi wo samtuha isnuha deƴƴere nde ko jaabuwol makko omo wawi wiide kadi o yiiɗa ɗo ene moƴƴi paamen e zamanu mo gonɗen hannde o yimɓe ene mbiya zamanu o boni zamanu bonani zamanu bonani ko en manque ruttade e bundi diine saabu goho debbo gorko no wawi yiide debbo yiiɗa debbo hollide debbo mbaɗa yiidma ɗum exemple mum gooti ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam debbo no wawi yiide gorko yiiɗo gorko o hollide gorko o yidde makko bonani fof yiyama so dokki yeruji mum yummen Khadija ndo yi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o yi peewal mum o yi neɗɗankagal mum o yi moƴƴere mum o yi jikku mum o yi nunɗal mum o yi peewal mum o yi moƴƴereji ɗi Allah suumi e oɗo gorko woni ƴoyre debbo noon ko yiilade gorko mo ganduɗa janggo e janggo ko faram kala ko jibdinme muɗum ko annore ko daraja ko martaba wonande leñolam wonande yonta mum e yontaji jawtuɗi e yontaji limtoyto ɗi yonta ɓesgu jogorom dañi ngu tawno limte e yontaji ɓurɗo yodde yontaji ɗum woni ƴoyre debbo nde yummen Khadija yi ɗum nden ƴoyre yummen Khadija hadama ko resodirde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o dañi worɓe ɗiɗo avant mo aray nelaaɗo o dañi worɓe ɗiɗo o meeɗa dañjude mabɓe konko hoorema ko provoqué nelaaɗo Allah konko ƴami nelaaɗo Allah holli nelaaɗo Allah yidde ko jiɗɗa nambare ko noon feeñi e nder dewgal nelaaɗo Allah e yummen bimana nelaaɗo Allah yummen Khadija sabu nde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ngari hollidde galle yummen Khadija wonde eɓe jiɗodiri eɓe ndesodira bamum Khadija wi ko hay goto hawta hen bamum Khadija wi ko hay goto yiyata hay goto hawrata wonande bimana oɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala haydara ko basɗo baruni e yenda mabɓe kamɓe oɗo resata ɓinguel mabɓe o restama e dewgal ngal no humati e sifa rabɓikinade ko kalanmi ɗo ko noon son jeehi deftere wiide khilasu zahab fi sirati khayril arab mon tawron karon haala sel Haaji Malik na haala ɗum toon o ittingo siratul halabi e anwarul muhammadi nde yummen Khadija e nelaaɗo Allah ndesodiran nde bamum Khadija mandi drogue ɓe drogue mo pour akkude dewgal ngal ɗum jeehe defte noon to ɗum wona haala pefidaka seydi Haaji Malik sakrana min idami ndo huma dewgal eɓe mandini firti ko yen paam e yontaji men ɗiɗo ko jiyeten ko ɗum yiyanoma yontaji gennuɗi enen noon yontaji men ɗi ɓuuri musde ɓuuri ɓurtude saabu yontaji men ɗi ne waɗi jannor ne waɗi ayibaji ko wayno holɗum wiide min komi toroɗo mi resata cubballo min komi toroɗo mi resata sakke min komi toroɗo mi resata maabo minne mi resodirta e baylo resodirta e oga ɗum wona pasiragal holko woni pasiragal enen ɗo joni eɗen mbiya kaari wona paso kaari wona paso kaari wona toon woni ello o ko labudda ganden holko woni pasiragal l'islam oɗo debbo gorko garo ƴamdemo so tawi ko julɗo koɓe fasiraɓe ya taw noon debbo o wona korɗo kalfaɗo ko neɗɗo mo kalfuɗa ko belɗa wadde mum fof mbaɗa e mum so en ƴeewi Fuuta men hannde o bien vrai koye télé gonmi Fuuta men mo gonɗen o ɗum yaake nder Fuuta men e hannde sabu wiyeede hannde baba kaarine tonga walla nene kaarine tonga ne yeeye ɗum enen kam duuɓi men ndi en jiyani donc firti ko heddi ko ɗum ɗo ko haalaji tan yimɓe ne kaala firti ko pasiragal ko diine pasiragal ya taw debbo o wona kalfaɗo
kal faaɗo emo halfaaka ɓe gona fasiraɓe yataw kadi debbo o e gorko o kadi alaɓe gonɗo fasiki an so tawi debbo ko korɗo no mbirtanande horɓe taw ko e aadaji men enen yeru muɗum so tawi oɗo ko toroɗo walla ko shérif madama wonko hutorto ko l'islam jaɓani ko wayno ko fasiki omo mandila en omo waɗa gueɗɗe ɗe l'islam yadani oɗo debbo korɗo wona paso makko o ɓuurimo il faut yimɓe paama ɗon ngal ɗo pasitakal ko ngal ɗo l'islam yamiri wona hannde ko gonɗen e dow mum ko e gueɗe bano e gueɗe bano heddi ko mbaɗa heeɗi namde ma garojo Ablaye e tiri mbinomi ni sabu nde won noon so tawi ala ko heddi so wonani mbinu ya waw sernade yimɓe hakkude wawde suɓinede dewgal ganduɗa suɓinade hoore mum dewgal holko l'islam haali hen a yañimin fewi hana hadirde ni wadde holko mbara famide yimɓe hannde tigui oɗo saaha debbo hannde arde faami wasa disnodirde jinnam ɗo banggue dewgal wiide wonde weeli metti min ko oɗo disnodirami ha dañi hen caɗele gawɗe ganduɗa ronka dañi ruttorde fade jinnam ma holko l'islam haali hen to banggue debbo ko adi foof bam makko sene suɓanoma ne jogui ko foti suɓanademo kadi baba wona ko beeleɗa ko cuɓoɗɗa il faut pamen ɗon jinnaɓe heeɓe ne mbiya ko hayre min noon mimi jaɓani jinnaɗo wona hayre jammi ko jinnaɗo yo won mbimana sifo noyɗo so woni hayre tan o gañat hayre gañat tan yo noy hoto noon an ka jinnaɗo ko beeleɗa fof ɗum mbaɗata min ɓiyam o ko belami ko ɗum mbaɗami ala wona ko beeleɗa ko Allah wela ko nelaɗo Allah yamiri ko ɗum woni ko poɗɗa wadde makko wona an ko wela makko ƴeew ko weli Allah ko weli nelaɗo Allah ko julɗo o ƴamimo ƴeew ko weli Allah ko mbaɗa ɗum sabu debbo nelaɗo wi en so tawi gorko ari ene yiilo debbo ƴeewe makko ɗiɗo jikkuji ɗiɗi so tawi nane makko dokkemo so on dokkanimo kala ko aroy ko onon gaddi fitina mawɗo jogoɗa arde hakkude mabɓe ida atakum man tardawna hulqahu wa dinahu fa zawiju neɗɗo are mono jogui diine omo jogui diine ko juulowo omo hoora ko juulɗo omo are mon omo jogui jikku moƴƴo desnemo ɗo nelaɗo wiyani jawdi aduna o wiyani ɗo leñamako o wiyani ɗo hinde ida atakum man tardawna dinahu diina makko wa hulqahu e jikku makko fa zawiju joguiɗo diine joguiɗo jikku moƴƴo so ari ƴami ɓiye nelaɗo wi resu ɗum mais ceerno abou est ce que wonani caɗele wonde hakkude luural hakkude jinnaɓe ɓe e ganda ɓismuji ɗi ko jinnaɗo yaara ha konngol mum ɗo ɓiɗɗo tawaka ɓayde mbiɗa won tawi a woni mbomri walla sagata gorko mum meeɗa resde ene waɗɗi jinnaɗo ma faami nannudema e dewgal tigui rigui beele wona jinnaɗo hokkude konngol mum ha gasa taw anne kadi wonɗo jaaɗa kadi hokkuɗa konngol ma woni luural hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo beele so yidde ari ɗon o foti ko hokkude yidde jinnaɗo o nangga yidde ɓiɗɗo walla ko ɓiɗɗo foti ko yidde nangga yidde jinnaɗo o so tawi ɗon enen puɗɗinoma développé ɗon jaaɗen so tawi ko ɓiɗɗo mbomri baaba o ne wawi wadde makko kala ko wela wadde makko ne wawi arde makko wi ko kaari dokkumami hay so tawi kanko mo yiɗi goɗɗo ko wona hay so tawi wonmo yiɗi goɗɗo kono noon baaba o mo suɓanto ɓiɗɗo o mbimi yataw ko mo Allah suɓani ɓiɗɗo o tigui to banggue jikkuji mum no Allah wiiri eno laaɗo Allah wiiri taw wona yidde makko konko baaba o baaba o mo wawi yidande ɓiɗɗo o mo shari jaɓani watta ɗum l'islam jaɓata ɗum ga so yiɗani ɓiɗɗo o mo ganduɗa hoorema ɓiɗɗo ko debbo julɗo o yiɗani ɗum gorko kefere ne sella o yiɗni ɗum fasiki ne sella sellata wadde a andi wona yidde baaba o ƴeewete yidde baaba o soɗa jogori malede tongoro ko yidde Allah yidde nelaɗo Allah nde moƴƴa joni noon so tawi neɗɗo are mum jogui diine ne jogui jikku moƴƴo desnemo nelaɗo wi so on mbaɗani ɗum fitina aroya hakkude mabɓe jomum ene jiɗodiri ko julɓe onon jinnaɓe jante hen ha tengte zaman men hande mo gonɗen o zaman men hande ko zaman WhatsApp jomum ene kalde WhatsApp uji hande sukaɓe rewɓe mino kewmi wiide ni ƴame ɗe ɓuuri welde e dewle ɗe tigui jomum so fini subaka law haɗum haccitade ko ma waɗma message nelduma fleur nelduma cœur nan nelduma vidéo ji amour nan nelduma ɗe ganduɗa hoorema ko gueɗe gurtinoje yidde joni oɗon communication no wawi welde ni kala ko fonno welde kala ko fonno dahmude fo on mbaɗi ɗum e communication e nder ƴamal he onon son ndesodiri holko heddi piidron goɓɓe ceerton joon par ce que fonno welde ko fof weeli déjà joni noon ko ɗum ɗo an gorko o so are mon ne yiilo debbo ko ɗe gueɗe ɗiɗi yiilo ɗon e makko wo amma noon debbo an gorko saɗa yiiloyo debbo ne jogui ko nelaɗo wi an gorko saɗa yiilo debbo yiiloɗo debbo ɗen ɗon gueɗe baaba kañumne somo yiilono ɓiyiko somo yiilono ɓiyiko korɗo Allah gono joom suudu ɓiyiko yo tongo e ko nelaɗo Allah tongimo ko so tongaki ko nelaɗo Allah tongimo ko so ɓiɗɗo o tongirima e tonggol makko ko konko tonguiri ɓiɗɗo o holko foti dardude gooko yo dardu ɓiɗɗo debbo o mo daron ɓi ko to banggue diine to gooko to banggue limaliha nelaɗo wi saɗa yiilono debbo yiiloro gueɗe nayyi gooko jiilotoɗamo ko li jamaliha
ɗum woni goo ɗum ko limali ha debbo o yataw ko debbo joguiɗo jawdi debbo no e ƴamre dañal ƴeewa somo jogui jawdi aduna o debbo no resre jawdi goo debbo no resre damme hun asko makko ɓi inne ande nokka e jeygol moƴƴuɗo nokka eɗo moƴƴi saabu debbo way kono leydi moƴƴiri saɗa yiɗi noon awdi ko moƴƴi fuɗo ko moƴƴi puɗɗora koɗo moƴƴi ƴawata koɗo feewi janggo e janggo jibina annode jibina barke ɗum wonide hasabiha woni jamaliya debbo ne resre jondam muɗum debbo no resre jawdi mum taw ko debbo joguiɗo kalis joguiɗo jawdi aduna ne resre sababu ne jawdi makko omo resre sababu ne damme makko omo resre sababu ne jondam makko debbo ɗe guettete fof resre ko haala sallah sallam wona haala ɓi dawuda ko hadis sahih boukhari muslim debbo ene resre diine mum nelaɗo noon wi ya ɓeeɗo nayyi fof sa sumnama ɗum sa ari nelaɗo a wi nelaɗo min ɓeeɗo o debbo ne jogui jawdi o debbo ne yooɗi o debbo ne jogui asko o debbo ne jogui ɗum joni ɓeeɗo rewɓe ne holɓe nata men nelaɗo wi ya suɓo joom diine o min nelaɗo cuɓanimami ko debbo joom diine ko debbo koma jogo diine nde o wawa tongade e peewal o wawa tongade e ndimagu o wawa tongade e neɗɗankagal o wawa rende caggal ma sa yalti galle walla a ɗannima o wawa rende ndimagu makko caggal ma so dawi bureau ji omo wonde diine makko do woni bureau makko to o renata toon ndimagu makko o wasa jokkodirde mo forani jokkodirde o wasa jalande mo forani jalande kono mo ala diine o so dañi aduna eko wone aduna so tawi wonɗo kilim guttane e muɗum tan eɗen mooli allah ɗum waɗa hande sa ƴeewi liggorɗe kewɗe hande nder liggorɗe e nder leɗele men ɗe sa ƴeewi worɓe heɓno jogo kilométre rewɓe no liggoy sa ƴeewi ko ɓuuri hen hewre ko taw ko gonga jomum ko kollata dow ko e ko goni nder ko ene woɗɗodiri ɗum waɗi noon saɗa suɓo joom diine ɗum ɗo labbude yimɓe matte hakkillaji men no fewi eyi ceerno ko tal tigi ne mbiɗa ni nde wonɓe heewi de debbo o gardingo ko ataka nde wonon toɓɓe ñala ko yiɗade debbo joɗoɗe galle ñal ganandi dendagal ɓeɗe pergitte ganduɗa famille goɗɗo jogoto gandi caggal muɗum wonde ala yiɗi hen ala ko suɓade he rewɓe ganduɗa famille jogo ɗum diinu ganduɗa hulɓe allah esma caggal ma kala en ndendanma seɗɗenima ha timmi ko ala yittade ceerno tal a limtiɗo hen ganduɗa gueɗe tigi ganduɗa ko ɗen cuɓete gam wawde ñana tagdinde dewal ngal ha tabita kono hande mi yiya hande tigi jeeya kala debbo ƴamata ari debbo mum so taw jontude seeɗa e cariɓe reseɗe wonde wiɗen fada ha daña wiide ɗo gorko moƴƴo walla gorko joom kalis wiide tan dal e suɓono gori mum neɗɗagal gorko o mo dogo resirde o tene sikkande mbiɗa wonde aɗa suɓo neɗɗagal ɗo ɗum kala risque nde fuɗɗa yode hoorema gaska sago nden ɗo andata te nde arandi ko jinnaɓe cuɓonɗo yimɓe ganduɗa fami wiyete ko jikkuji mumen ɗi sabu kamɓe ko huɓɓi kamɓe ɗan defi kono hande en koddani e kadi so tawi a wiɓe aɗa suɓono neɗɗo aɗa suɓono hoorema neɗɗo moƴƴe kadi mbaɗum sana naata e gaska nden waɗa ɗum sababu caggal hande dewle ganduɗa hande jogani tiɗiɗetetal Ablaye gonga ɗum ne jeeya hen ko ɗum ko ɓurɗum momude bisimilla fodde yiyandam noon aɗa andi sa teskima no kaaduɗa ni hande dewle ɗe nde wonno ɗe natti woppede nde fonno woppede ɗo ko jinnaɓe tambatno dewle a tanka ko fuutankaɓe ɗe kadre fuutankaɓe ɗe kadre islam ko jinnaɓe tambatno dewle ko jinnaɓe cuɓoto e galleji moƴƴi galleji gandi ɓeeɗo so neɗɗo suɓɓima e mabɓe peewal mabɓe e moƴƴere mabɓe kono hande ɗum natti hande ko goto fof suɓanto hoore mum goto fof ɓuuri gurdam mum ɗum waɗi sa ƴeewi hade nder gurdameje meɗen so vacance ari temedere dewgal waɗi hade vacance ko wuuri artude fodde capanɗe jeeɗi dewgal taw debbo seerama nantara manade samane seera holko waɗi noon ko yimɓeɓe kamɓe rewɓeɓe ɓe cuɓorta kono l'islam wiiri ɓe cuɓoto ni worɓeɓe cuɓorta kono l'islam wiiri ɓe cuɓoto ni jinnaɓe ɓe koye mumen cuɓorta kono l'islam wiiri cuɓori ni han kadi yimɓe ko gofo ko boyɗo tan par ce que kawra ɗogoye groupe kawra tan koye facebook neɗɗam nimma ma neɗɗam whatsapp ma e nder ɗum ɗon exactement kalma o anda hol konko a anda hol iwdi makko a anda holko woni dow mum donc so yimɓe ndesodiri ko waynene ko so ɓurani tinnade diine mumen jibinto tan ko ɗiɗo conséquence uji ɗi jeeyi hen foti ɗum waɗi laabude noon yimɓeɓe kadi ƴeewi nanɗu dewgal allah haalani en dewgal so yimɓe paami ɗum tan ɓe pofti allah wi ene jeeya e kawisaji dewgal wo min ayatihi an halaka lakum min anfusikum ay azwajan ay litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma allah wi ene jeeya e kawis gurdam aduna e ko tagmi aduna mbaɗmi hen ko wiyete dewgal kono mbaɗirimi dewgal noon ko ha dewgal ngal wona gilli dewgal lasɗum ko gilli e jurme ƴewɗum ko gogo o wi ko kotki debbo o laabudɗo o jagguino oɗo gorko jogoto desdemi ko oɗo woni kot kam woni gallam no pamata par ce que galle ko kañum haɗatma togo haɗatma dandonma e hendu dandonma e guureki donc firti an debbo saɗa naate gorko
ya taw aɗa naatiri e gorko o mo wawi wonde défense e dendagal jaayaji e musibbaji caɗele jettotoɗo ma taw gorko o no wawi heɗɗonade ɗum litasku ilayha konko debbo o ne gonko gorko o soma naata e debbo yo naati e debbo o ko o debbo o wawi faddanade min diinam ha timma ha moƴƴa saabu ganda dewgal ko hunde mawde nelaɗo wi man tazawwaja faqad ahrasa nisfa diini sa resi debbo a faddini feccere diine ma debbo ko kañum haɗatma yaltude e cadre l'islam ma damaka gorko sa dañi debbo ko kañum dandarma e jeygol jama kañum dandarma e bimana e sarde ɓesduɗa forani sarde donc ɗum ɗo ko hunde mawde li taskunu ilayha allah wa jaala baynakum mawaddata hakkude resondirɓe eɓe poti leƴƴade ɗon ko wiyete mawadda woni gilli an debbo o jogoɗa gorko gilli gorko o jogoyma gilli e nder gilli ɗin ɗon so tawi woni hakkude resondirɓe ɗo hankkadi gueɗe kewɗe jamfaji kewɗi e tumamuyaɗe caɗele musot ɗon ayi warhamandirummoɗo ɗon an debbo jurmoɗa gorko gorko yurmoma ko noon tigi rigui ceerno Abou Daouda Tall nde won noon sikki ala hunde fuɗɗima wadde kala kala ga nde won noon gode haala ngo wona fata o wi wonde haalaɓe ko tato tigi rigui ko tina haala e tima haala e tina tima haala an noon tigi rigui Allah hokkima wawde wonde gaña tijari tima haala tina tima haala tabarakallah nde won noon sikki ala tawi a tini aɗa wawi haalde tawi kadi a tiimi aɗa wawi haalde tabarakallah wadde hunde waɗi fayida no fewi ceerno Abou Tall ne mbiɗa ni nde wonno tawi wiyama dewgal ko gam ganduɗa dadde e dendagal pirguitte gurdam ha tengti gam sellinde diine maɗa kono hande e jommen yaafo en beele tigi rigui hande ganduɗa dewle ɗe ganduɗa ponnoɗe wonde sababu gam sellinde en diine men hande ganduɗa tigi rigui yiyam ko heewi nen hen ganduɗa fami ene wona sababu ga pusde neɗɗo ganduɗa fami ha wadde ko fewane wadde ni nande neɗɗo fami ganduɗa fami e ɓeyde ustude ganduɗa diine makko tigi rigui jeeyata holko saboro ɗeɗo gueɗe tigi rigui jeeyata ceerno Tall saboro gueɗɗe hen Abdoulaye ko wasa songade l'islam bisimilla en tongaki walla rendo ngo ngo manki tongade e nder diine no foti tongorade ni bisimilla saabu diine ko kañum ɗowata neɗɗo wona neɗɗo ɗowata diine koɓe paman koɓe ganda ene wawi wonde taw hande eɓe paami bisimilla saabu ko bonandeji ɗi neɗɗo o gollata bonande kono omo andi ko gollata koko bonande kadi yanti hen kadi toujours kadi wona sukaɓe rewɓe to banggue bonandeji dewle mumen ko jogade entourage mo ganduɗa oɗo entourage sembintama e dewgal ma tigi dewa caɗele kadi debbo so tawi o resama réseau ɓurɗo mawnude mo omo nana momo hutoro hakkude makko e Allah e aduna makko e gurdam makko yo won joom galle makko kono so tawi omo jogui réseau ji goɗɗi ina naata e réseau makko so ɓooyi ne wawi foltude réseau makko mawɗo o nanna hen goɗɗum ɗum waɗi joni saahaji a yiyat jomum joni ko desaɗo ina jogui jokkodiri guila to banggue gollargal muɗum jogui jokkodiri to banggue gurdam mum jogui banggueji kala kadi toon kadi ɓen ɓe jokkodira toon ɓe mbaɗantama ko gorko o wawa wadde o sikka noon wonde konko ko ɓuraɗo ko daɗaɗo konko tonguiɗo so tongunoke wona e guelɗo gorilla wondata donc won worɓe ɓurɓe wonde worɓe ne gooti te alors wona ɗum nannomi e gorko nanirnomi e gorko ko dewal Allah yanti hen kadi ko heddi ko ko labbude yimɓeɓe ɓe tinno no fewi Ablaye Sall Diallo zamanu o yettima e nokku eɗen jiiya gueɗe eɗen nana gueɗe kadi sa yiɗi andude zamanu tolni e banggue dewle ɗe gonta ko almudu sa woni almudu ñande foof façon namde ene gara ñande foof façon haalaji ene gara ñande foof façon jamfaji ene gara ko ganduɗa ɗum ɗo neɗɗo wawa ɗum jaɓatde juulɗo ne wawi wadde ɗennon gueɗe ala kullin ko wiide tan yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji diine mumen duttu e diine mumen kula Allah gabbo e diine mumen goppat ɗennon gueɗe beele men mbawa dañe moƴƴere dañere hen nde tigui rigui aɗa andi pulaar wiyata ni ittata mawɗo yewene koko yiiɗi ndeysan nde won noon sikki ala guiɗo ma ko joom galle ma walla ko joom suudu ma tidi hande aɗa yi hande leece ɗe tigui rigui ene keewi ko wiyete ko sikki ala yewede saabu noon a leloto e leeso ma to aɗa jogui ko woni fitama ko jiɗɗa haala joom suudu walla ko jiɗɗa haala joom galle ma donka haalde saabu faggadema sehlaɓe woɓɓe ko wona joom galle ma walla faggadema sehlaɓe woɓɓe ko wona joom suudu ma ɗum ko hen caɗele ceerno Abou Dal dewgal ma to foti ko hoyfinede gam tigui rigui weɓnande dendagal ganduɗa faami ko jiɗɗo resnade dewgal kono hande a yi dewle ene catti no fewi hay soga yiɗinade dewgal a dañata saabu ni mbiyatama to hande ɗo dañca to ɗo banggue fijirde joom en yaafo en ɓuuri webde ganduɗa faami enade dewgal beele waɗa won sababu ganduɗa hande halde aduna o hande ganduɗa faami sagaraɓe hewɓe donki sagaraɓe hewɓe rewɓe donki resede holko dini haali hen tiji ceerno Tall eyi Ablaye hade mi jaɓa namdal ngal ko dañete e mbiɗa ko dañete e fijirde ko fijirde kam dañatake toon sowona kuddi Allah tigui rigui fijirde dañatake toon sowona ustade to Allah fijirde dañatake toon sowona bimana ustade to Allah fijirde dañatake toon sowona jomum so tubani so mayinade jeygol jahannama fijirde ko ganduɗa hoorema ko ina ko ganduɗa ko ina dillina bimana malikaji Allah ko zina ko hunde bonde ɗum kam ɗo o exemple waddaraka e hunde e aduna ko hunde ɓurde bonde wa ala kullin dewle ɗe pour ɗe mbemne
e ko yiyande ma kono dewle ɗe no ɗe mbemnira fof kadi sahaaji wonko weeɓata kala ko wonko weeɓata pour jaggude ɗum weeɓata bisimilla wonko weeɓata sa ari tan a wannama tan tengge ujunaji sappo a totama debbo a nawi on debbo aɗa manque jaggudema valeur no poɗɗa jaggude bisimilla dépendit noon koye nokkuji e yontaji madama ko maslaha ƴeewe tan enen joni madama ɓeeɗo himine jiɗodiri moyen ngaji ngala kala o ina newro kala o ina moƴƴira mbaɗen gueɗe kewɗe noon no goodi paamen wona diine o ko aada l'islam yamiri tan ko tenge tan l'islam yamiri ɗum noon ko jangga tenge ɗe kadi enen eɗen jogui probléme goɗɗo mbiyete ko tenge diw e tenge mbomri ala ɗum l'islam haalan ɗum mbomri e meɗo resede fof tenge ɗe ko goote fotiri bisimilla to banggue charia kalten bisimilla ala tenge mbomri ala tenge par ce que sa aɗa yiya e nder jumaji min ñande fof kom duttuɗo ɓe gadda joni ɓe mbiya wonde ko gadda tenge ujunaji sappo mbiya ala ɗum famɗi ɓe mbiya ala ko diw mbima ala hande o génération mo gonɗen so famɗi tenge so famɗi yon sappoji walla ujunaji nogas so maayi yon sappoji walla nogas par ce que holto waɗi noon tenge wona an créate wona min créata ko charia jangguini en ɗum l'islam jangguini en ɗum ko rubu dinar ko aqallu ma yusdaqu ko rubu dinar ko menkelde kange sa ƴeewi peccat ɗum laabi nayyi sa namdima wayluɓe hande to kange yarat hande kange ne yaaha capanɗe jeegom ne yaaha capanɗe joyyi ne yaaha capanɗe e hunde no kangeji mbaadi joni sa ƴetti kange ɓurɗo wonde hakkude o par exemple a waɗi ɗum capanɗe jeegom uñere sa waɗi ɗum divisé par 4 wonata ko 15000 donc firti sa tengui debbo o ko timmani 15000 dewgal ala ɗon to ɓe mbiyata wonde dewgal tenge fawi koye nanodiral hakkude debbo e gorko ɗum fawi koye nannodiral hakkude debbo e gorko ne woodi kono noon yataw tellaki eko dottanɗen ko fiti ko dottanɗen ko toon payanmami kalamami ko ɓuuri famdude ko sappoji ujunere so jaasi ɗon so jaasi rubu dinar sellata dewgal sellani wo amma noon famodirede nde debbo wona mbiɗa so famdi yo won sappoji ujunere par exemple sa walam tengama milliard ɗum ko pamodir ɗon fof an e makko mais ko pamodir ton ko yaro tellaki hakke l'islam yaro tellaki less ko kañum koɗo haaɗa ɗo tan dotta kono ɗo fayi dow ɗo sa alama mbaɗa milliard saɗa jogui milliard mbaɗa wo rubu dinarin aqallu ma yusdaku ko ɓuuri famdude ko rubu dinar kono noon ko fayi dow ko ɗum ko fadde ko mbawɗa fof ko jiɗɗa fof mbaɗa hay so tawi jomum wonde wi yaafima tenge noon forcément artan walla tenge ko hakke l'islam waɗati heddo noon aɗa wawi tengde debbo o par exemple 1 million o wima Ablaye Sall Diallo an mbaɗa tampude ɗiɗo teleji ni da nokkirim 1 million o rokkuma ko hakke makko ko hakke makko konko jeeyi kono kam a tengata mo sa tengimo so welama o rokkitma so welama kadi konko wadde wima Ablaye Sall temedere ujunere nani da tengam ɗum ko konko rokkuma o rokkimo a fandini ko dokkal ma sa welama tengtama ɗum ne sellala ko woni hen haydara kono ko ɓuuri famɗude ko mbimi ko rubu dinar ɗo ene foof bandiraɓe men ɓe yo mbattu hen hakkillaji no fewi sahaji eɗen jana hen ɗum ko ɓuuri famɗude ko debbo mbomri mbimi e diwo fof poti e oɗo cadre ko heddi ko noon volisaji en dongal laal en mukke babiraɓe en goro babiraɓe en leece babiraɓe en min rokki famde ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo fof no ko aada ene moƴƴi noon paamen ɗon l'islam salaki ɗiɗo aadaji heɗomi aada mo luuraki l'islam salaki ɗum saabu l'islam nde ari nde tawi aadaji kono won aadaji l'islam woppi ɗum yaadi hen ala ko woni hen haydara ɗiɗo ko wayno man tarakal aadatu yo aadu ko wayno ɗo joni dongal laal en volise en ɗeɗo gueɗe ɗum ko aada saɗa jogui aɗa waɗan debbo ala ko woni hen haydara sa ala so tawi a ala ena waɗa lor yoɓe dagnu ko Allah wi ko yoɓe kaaɗe hen ala ko woni hen haydara heddi ko noon annene an a resi debbo aɗa jogaji tan yeeso moon moƴƴiri tan yeeso so ari mbaɗana ɗum kono noon fo e waade noon aɗa yiya ñande fof debbo no humana gorko no humana debbo yaade e debbo mum a yiyata ɗum hen foof donc firti tan ko fodde pamodiral tan fodde degré ji yide mum ɗo tolni kono tigui rigui eɗen gandi ɗeɗo gueɗe ene heewi ɗo bonnata ganduɗa famille e développement walla ni ko haɗata ganduɗa famille rewɓe deeje cuuɗi men hay songo tawi jomum yiiɗi deeje e satiɓe e yaadiɓe sikkelaji kewi ganduɗa tigui rigui wadde ƴerɓade less mbiya wonde a heɓani hujjuma e gueɗe baɗe noon ndewa ha dewgal yerɓe hen tigui jeeyata kono ceerno Abou Tall ha joni gartere ganduɗa famille koɗo banggue hoybinande e yimɓeɓe ganduɗa dewle saabu ene mbiɗa wonde so tawi hoybi neɗɗo ne wasa jagguirde ganduɗa famille debbo no fotiri ni kono en jii hannde tabarakallah ɗani vacance uji dewɗe ne keewa kono haade vacance gatal ko dewɗe ceen te kadi ko watte ko e majji ne heewi tabarakallah waɗa holko non sababu wadde ceerɗen mbaɗa aɗa andi ko waɗi noon waɗi no ko fondation saɗa maha galle waɗa fondation moƴƴo tigi goto moƴƴiri mais madama ko dewgal enen fondation ngaji men ɗi moƴƴani
ɗi kewmi yiide ɗi bisimilla par ce que fondation hannde ƴame men ɗe fof mahi koye dow fenade mahi koye dow fenade Ablaye Sall an hannde so tawi aare ƴamoyde debbo hay sa ala wutta jasinaire ne jaranma yaade luɓuɗa jasinaire ɓornoɗa ne jaranma yaade luwoya auto ji aɗa hollira ko ala e ma aɗa feññinana debbo o mi ko ni mbami ko ni aɗa hollamo jikkuji comportement ji ɗi aɗi ɗi ala debbo o sa are makko o jikkikino o jikkuji ɗi wona jikku makko donc omon funtuma e dow fenade anda aɗa funtama e dow fenade an koye fenade jahata kon koye fenade jawno son kawri gonga wawa wonde ɗon firti ko yimɓeɓe yo mahoye dow gonga ko amma dewle ɗe debbo e gorko so pamodiri nanodiri e dow yidde e jinnaɓe jaaɓi ko dagnata ko yo dagne kadi to banggue sharia wi en so tawi kumal waɗama tan tenge mbaɗama hakkude mumen dagui wa jasa bil aqdili kullin an yara kullan wastimta hasha dubura ɗum l'islam wiyan so hakkumeɓe humama goto fof daganima keddiɗo kono fof e dagade noon kadi so tawi aɗa nadde e joom suuɗo ɓaade a waɗani yangge a waɗani ɗum ɗo ene moƴƴi mbaɗa ko wiyete bi mana seedeji ƴeewa seedeji ma ɗiɗi mino ko joom suuɗam ko kaari ko joom suuɗam min humanim ko Ablaye Sall e kaari ceeɗon ɗe kam mbaɗa nadde e joom suuɗam pour en cas seedeji ko juma to walla ko naddulga Allah yubarik ɗum ni ko namdal banggal importance ay nder juma to koye télé kalami nder juma to seedeji batteɗe juma ɗi wona obligatoire wona obligatoire bisimilla seedeji batteɗi juma ɗi wona obligatoire bisimilla obligatoire ko naddigu wo fi duhuli hatmun fil ishadi yoɓe jaato deftere wiyeten tufat ibnu as deftere fiqul malikiya momi taw ɗum toon woni seedantagal waɗɗi koye naddigu aɗa nadda e debbo ko joom suudu ma humani ɗum woni kurtungu yimɓe fof seedeji par ce que waɗama base uji nalankoɓe gaddama Saynour Gaye gari mi fof gari waɗa musique ɗum ala probléme mi fottini ɗum gaji mais a humani joom suudu ma aɗa nawa labude seedeji mbaɗe aɗa nadde makko ma ceerna woni damboɓe labude ɗum ni nasso cheikh khalil wi wonde ko bimana wo fusiha in dakhala bilahu o wi so tawi ɓe naddi debbo e gorko ɓe naddi gorko e debbo ɓe kumdanama ɓe naddi ko ala seedeji dowgal firti nasso cheikh khalil yoɓe jaa cheikh khalil momi jiiɗi windade noon wo fusiha in dakhala alif o ko aliful musanna in dakhala zawju maa zawjati bilahu ey bila shuhudin fusiha ɓe ngal firti ko ɗo yo yimɓe paam jomum sen a waɗa ɗum ɗon yo seenu juulɓe mimata par ce que ko ceenata ko dandude debbo e dandude hoore ma janngo e janngo so woodi ko feeñoy heen taw an aɗa anda aɗa jogui seedeji aɗa jogui duttorgal ko ɗum ɗo wa ammadiri juma ko watte toon seedeji ko ene yiiɗa kono obligatoire o ko naddigo ɗo ɗum ɗo ɗum ko jangga e fiqul ceerno Abou Tall mbirɗa nani maro ko namdu men cakkitingal ko fati tigui ha joni e gonkaji dewle men tiiɗe yewtere men witende cosaan e ɓosaan sikkela tiiɗi mbiɗa nani wonde e ƴame ɗe ɓuuri welde nde ganduɗa fami tiiɗi jaati e dewle ɗe saabu en teska tawi debbo e gorko en ƴamodira tiiɗi hakkude mabɓe ala ko wiyete ko kandal kono so tawi woni ha yi ala ko heddi sona joomum humnama ene heewi hattede yaade joom galle mum holko l'islam haali hen tiiɗi jaati Abou Tall ɗonne kadi ayibaji jinnaɓe peeñi ɗon allahu akbar tawi ko gonga jiɗɗa ayibaji jinnaɓe peeñi ɗon suko debbo e suko gorko ndeɓe ƴamdata ndeɓe ƴamodirta nde eɓe jaada eruji ɗi beela eɓe jahto ɓe beela eɓe gonoto ɓe beela eɓe mbaɗa kala koɓe beela hay so ɓe garini jinnaɓe uddirnoɓe sal ɓe bisimilla ɓe ɓenna nder sal ɓe mbaɗa ko weeli ɗi ɓe jaaha nder wuuro eruji beela so ɓiɗɗo o arti adda ñamele adda jarameji adda foof ne adda e galle fof e wadno yimɓe fof ne jii ɗum ene paami ɗum ene deƴƴi ɗum ene gandi ɗum so Allah waɗi noon ha yeehi ha dewgal humama jinnaɓe noon hankadi mbatta hattude ɓiɗɗo debbo o yoyde joom galle muɗum tene ɓe goppanno eɓe jiidiriya nde dagaki nde dagui ɓe katta ɓe yidirde saabu teskade volisaji en teskade hujjaji en teskade kocoje aadaji ɗi teni koɓe ponno ardinde ko ɓe gardinani ɗum ɗum ne kadi ko ayiba wonande bi mana ɓeeɗo jinnaɓe waɗoɓe ɗum ɓe so ɗon yimɓe ne ƴamodira to banggue ƴamal Ablaye Sall ƴamal neɗɗo ala droit haysat ƴama debbo salmodirde muɗum dokkodirde juuɗe ɗum ala ƴamadirde juuɗe ɗum yamiraka hen ƴamal dagui hen tan saɗa ƴama suko debbo dagui hen tan ko gueɗe ɗiɗi holɗen gueɗe dagui tan ko daara yesso ngo daara camme juɗɗe yundabu lil muhtaji ma amni ana tazwiju bikratin labat ay wal wajhu wal kaffu bi ilmin yunzar ƴamal ma e debbo ko fuuri koko yesso ngo tan darta yesso tan e camme juuɗe ƴeewa yesso mo tawi ko joɗɗo
tawi o wona debbo Thiar Saro taw wona debbo nonguejo beelo ɗokkiɗani en kala ko jalni seeɗa ko jala ƴeewa beele ñiiƴe ɗe ala hen camde ƴeewa camme juɗɗe aɗa wujji guita aɗa ƴeewa kono noon wona aɗa fixe jomum eno sukuña ni sa ala memde ala hen memde dagaki jomum ɗum ƴeewa beele oɗo debbo kam wuppani tan ha ƴiƴe mum ndiya mum ɓandu mum fof yeehi beele oɗo kam unani tan ha jungo arani won rewɓe ne goodi rewɓe sar ɓe sa ƴeewi teppe juuɗe ɗe waɗa waade kono teppere sagata demowo ni walla gaynako ni Allah juuɗe ñaadde ala kullin dagui tan ko jomum daara yeeso e camme juuɗe kono enen hannde ƴammen ɗe eɗen mooli Allah ko eɗen auberge eɗen plage eɗen e restaurant ji mawɗi ɗi eɗen ñaama eɗen jara eɗen jokkodiri jamma e ñalawma climat ji ɗe gutta eɗen goni otoji mbaɗɗi climat ji eɗen jaa eɗen garta sa fof kadi yimɓe jaa sorti jaa Saint Louis walla jaa Nouadhibou walla paya Dakar nosia seeɗa garta kadi taw suwa dagade so yi ha daguima noon jinnaɓe keppa mbimo jooɗo ha hujjaji ma gara ala nen o ko ala hujja ko fonno hujjiniral ko fof o rokki ɗum guila ƴamat he o ko ala ko heddi haydara sowona rokke jiiba mon yaha lawol mum haydara ala keddata ɗon ɗon ɗum noon yo Allah wallam walla leñol ngol yo yimɓe tino no feewi mbatta ɗum noon hakkille Ablaye Sylla a jarama noon kadi invitation mo invitɗami o mbeɗa andi aɗa joguiɓe compétence joguiɓe pinal joguiɓe gandal wawɓe wadde ko ɓuuri ko kalten ɗo ko kono fof ko yidde e teddugal ɗum noon yo Allah heeɓe moƴƴere mi ñaago Allah kadi télé o yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah ɓeydu leñol ngol ɓeyda kadi ɓeydoɓe leñol ngol ewa kadi sen mbi leñol noon mbeɗa haalde goto e directeur uji radio ji hayso mi sittani inde radio ngo o wi onon émission mono ne heewi leñol mbima hay lahara ko leñol woni toon saabu lahara so yimɓe gaari darima e mahchar nelaɗo Allah sallam annabaɓe kuuɗi paayi kamɓe fof ɓe dogui nelaɗo sallam so ari kañum adoro naade aljanna so udditi aljanna o adoro wiɗi ko ummati leñolam seeremɓe almuɓe nalankoɓe alɗuɓe lamɓe goto fof ɗo heedi ko wawi nafde leñol ngol yo naf leñol mum leñol mo fof nangu leñol mum sa lamɗo watta hakkille leñol ma sa gala watta hakkille leñol ma sa ganɗo watta hakkille leñol ma kala ko Allah lubruma ko ngal ɗon dañal e kanɗon gonka e on fulla e on fayida tinno guitte dañal mon e hakkilantagal mon e gandal mon e pinal mon e moƴƴereji mon jecciɗe leñol ngol yeccitade leñol mum woni tinde hoore mum leñol ko hunde nde ganduɗa hoorema teskinde sen mbi leñol noon gonga leñol pulagu gardinɗen e kala ko fate leñamagu kono haɗani eɗen teski leñol umma islam leñol nelaɗo Allah sallam capato hen jolfo hen sarkulle hen dendagal umma islam dendagal ɓiɓɓe adama fof eɗen teski ɗum koye nder leñol men jeyɗen kono yidande hoore mum wona añande bandum goto foof moƴƴodiren e nder koye men tinnodiren nanggodiren wonen neɗɗo goto haɗani so moƴƴere nde e teddugal ngal so ñootima hakkude men partage en ɗum e dendagal windere nde hay tubakoɓe hay chinois ji fof yo naate nder moƴƴere leñol ngol gam barke leñol ngol gam barke joom leñol ngol woni mouhammadin sallah sallam so wonko feewe haale ko to Allah subhanahu wa taala so wonko juuma neɗɗo timmani e timmal ko Allah jogui alkamalu lillahi wahda wa fi kamalihi kammala habibahu fa sara kamila mukammala يعتذر أخاكم نجل داود أبو تار الفقير بالغفران أستغفر الله لي ولكم السلام عليكم الله جارما ceerno Abou Daoud Tall gorko mo hayre mbaari simaraji tigi salari furtidaji adima timmi hakkude ma leñol ngol nde wonnon waɗi ko wowno wadde aɗa hewno darade wawde tiri wallide leñol ngol fili lewa rasuli ko fati ɗeɗo gueɗe gam wawde famde dinu men e gonkaji mum ko fati din islam a jarama fewi kadi min ñagol jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah ɓoynatma nde Allah jundata gurdam ma moƴƴinde battane ma mbawa nafde leñol ngol hana handirde nde wonnon yimɓe ko tata waɗi ko nafateɗo e naftorteɗo e nafowo wadde sikkela an ka nafowo kadi ka naftorteɗo han hannirta ni wadde ya ɓooye nafde leñol ngol e naftorede leñol ngol han hannirtiri jaati yewtere men yewtere cosaan e ɓosaan nde wonnoon tigi rigui hanke wonno ko aada cosaan hannde wonti cosaan e ɓosaan ko noon ceerno men ceerno Amadou Samba Demba Lolirde Das wadde ɗe mbiya gurdam juɗɗama ko tiri jaati han hannirta ni sikkela nde wonnoon aduna ko windande kala windande ma janggoɓe kono de kala janggoɓe ma famoɓe kono kala famma naftortoɓe noon aduna ko waɗi haali nde wonnon koko waɗa hanke haalete hannde koko waɗa hannde haalete janggo saabu waɗi hanke ko hannde waɗi hannde ko teskade kala pirguiji dañade hanke hannde ɓiite janggo yaade e jamanu waɗa teydigi ngal hokke no wawde famde anditi jade dendagal gueɗe ganduɗa fami gonane dow mum ha mbawani yarude yesso tigui rigui télé men Pinel TV noon tigui rigui ari uddirtini damal dendagal bandiraɓe ha tengti ganduɗa e leñol ngol kala neɗɗo ɗo dillata e fannu kala sikkela tigui rigui jeete ene ñaaga ne dardotoɗa e Pinel TV gam wawde ganduɗa fami e ƴellide dendagal gueɗe ma guila e jeeride ma e gueɗe mbaɗe noon uddirde damal e dendagal bandiraɓe wadde garon tigui rigui e jeeɗon e télé o kadi mbaɗon sponsorisé
jawrude ngam jawrude mbawa yaade yeeso han hannirta nde won noon neɗɗo ko hoore mum Tidiki Diaty wadde albarka mbawko nde won noon saɗa waɗa wawu daña woni Tidiki Diaty ɗo e haalirde ko Ablaye Sally Diallo invité men wonno ko ceerno Abou Daouda Tall tito e dennagal technicien fof calminama juurama beltanama han hannirta ni saabu galle ɓe jooɗi peewi Tidiki Diaty on jarama Allah jarama konngol ne ɗo foro ɗo e lamorgo dendani islamique kadi musidɗo naksot on jarama ha saaha goɗɗo so Allah laamu jaaɓi en gone jam ɓiɓɓe fulɓe